Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko salminde e juulade e yafnade e wiide alhamdulillah. Alluwal sappo e goo nani. Hanki on keɓino alluwal sappo. Onon adiɓe horde ɓe kaldanmi. Onon adiɓe horde ɓe kaldanmi. Alluwal sappo e goo nani. Ngal ɗo gollete jamma hande. Mbaɗa ɗiɗi calmina. Mbatta ɗiɗi calmina. Keɓa darɗe nayi calminali ɗiɗi. Kala hen darnde fatiha lawol gotol. Inna anzalnahu laabi jeeɗiɗi. Qul ya ayyuhal kafiruna laabi jeeɗiɗi. Qul huwallahu ahad laabi jeeɗiɗi. Wonande adiɓe horde ɓe kamɓe tan jeyi alluwal sappo e goo. Hanki on keɓino alluwal sappo. On gollingal jamma hanki wadde on dawri horde. So nange muti mbiyon min keɓi sappo. Sappo ɗi keɓaki taw koma nange mutana mbiya mi heɓi sappo. On saha noon so sappo keɓima noon jamma ara ƴetta ngal ɗo nafla ngal ɗo jamma dawra horde. So nange muti mbiya mi heɓi sappo e goo. Ko naafilo adoto arde ha gasa puɗɗa wadde. Sa timmini farilla o lima noon ko keɓɗa ko. Wadde ɗiɗi salmine ɗiɗi salmine. Kala hen darnde fatiha lawol gotol. Inna anzalnahu laabi jeeɗiɗi. Qul ya ayyuhal kafiruna laabi jeeɗiɗi. Qul huwallahu ahad laabi jeeɗiɗi. Ngal ɗo alluwal sappo e goo jeygal ko adiɓe horde ɓe. Onono sakkitiɓe horde ɓe so janngo ari ƴetton ngal ɗo. Ƴetton ngal ɗo on keɓi 10 rewe 10 ko 11 wadde janngo ƴettongal onon nani